Je suis prêt à endosser cette fonction de président de la République. Koni woni kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e duuɓi makko 49 o laati lomto Macky Sall. O heɓi 54 piccal 28 e daade Sénégal naaɓi e yeeso candidaɓe 16 woɓɓe ɓe foɗodirannoɓe tawi ina ɓurno hen mantinade Amadou Ba candidajo mo Macky Sall suɓinino kawtal landaji Benno Bokk Yakaar. Kanko Amadou Ba o yaawi heɓtinde polgo Bassirou Diomaye Faye. Je réitère mes félicitations au président Diomaye Faye. O noddi on o duuni ɗum ndegeno hoybinto dongal ngal. Sumgo Bassirou Diomaye Faye ngo ina mantini nde tawno o yalti kaso ko ñande 14 lewru tataɓuru balɗi 10 tan ko adi woteɗe e mbundi orgal. Caggal nde waɗi lebbi 11 e kaso. Ko adi ɗum tawi ko Ousmane Sonko horejo landa Pastef o toɗɗimomo ngam wondi candidajo maɓɓe. Ɗum ko caggal nde kanko Ousmane Sonko ni candidat yagal makko jaɓaka. Ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo jaltidi kaso e ñalde wotere. Ko ɗon tan ɓe jokki e orgal ngal. Ɓe podani Sénégal naaɓi wayludi ko wodno ko nunɗal fortadi e woncude ko woñino.